On va chanter ensemble. Yeah, DJ, party. Let's go. Alhamdulillah. Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyama koɓe ayo habride Piindi TV to mbawɗon tawede nder johli dunde baba adama onon kala gote mon min calmini min juurima fata barakallahu yettude Allah julde rasulu sallallahu alaihi wasallam nene baba halifaɓe dine kame halifaɓe aada sikki ala en guertiɗo e bawɗe Allah no wiruno ko noon tigui woni ko mbaɗirɗen Piindi TV miroir de la culture pulaar Piindi TV la télé qui réunit toutes les communautés pulaar ɗi wawi tawede nder johli dunde baba adama nde won noon kalmo wi pulaago wiya Afrique mo wi pulaago wiya monde entier et voilà le rendez-vous de pulaago ce soir hande ganduɗa tigui garɗen ɗo koye grand théâtre national grand théâtre mo ganduɗa tigui woni salle ɓurɗo mawnude e Dakar woni salle ɓurɗo keftinede e Dakar ɗo mo wona high level ɗo mo wona mo Sénégal kala heftini suusa tigui nabbude ɗo walla suusa tigui endude wadde engagé oɗo chaîne raison pour laquelle l'homme qui a fait le cheval entre la Mauritanie et le Sénégal Edivia Alves advise walla mbiyama Abraham Mangane gorko mo gonɗa tigui ko mbañi on tigui ganduɗa ko garɗo ɗo kikiɗe e titonde wadde ganduɗa ko feere dental ɓeɗɓe ganduɗa tigui titonde ɓerɗe ɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe fulɓe denta gono gotum ko on gorko tigui woni sababu garguel men ɗo kanko wi volume hannden ɓeydat volume aji ha cisa wonnoon eɗen gandi aujourd'hui c'est l'unification aujourd'hui c'est l'union aujourd'hui c'est la soudure ganduɗa ko ɓen kala sukaɓe fulɓe waɗoɓe hip hop walla yimoɓe kañumen kala ganduɗa ko nen mbaɗi jungo e fandu et aujourd'hui en jii hande ganduɗa tigui quelque chose qui nous montre vraiment que le rap pulaar se développe quelque chose ganduɗa ko hollaten ɓamtare nder game pulaar et voilà kamɓe kala koɓe jarɓe wadde soutenir en jiiɓe hande ganduɗa ko kamɓe kala ɓe gaari en jahat hay hunde wawa ganduɗa ko radde population pulaagu hay hunde ganduɗa ko warade ngolɗon leñol pulaagu nde on noon ɓiɓɓe fulɓe fof gaari jingude gaari kadi gaddi jinguere mumen gaari notade oɗo jamma e sikki ala comban ala ko ɓuɓara hande remo holluma lek kangam di rap pulaar remo holluma lek boy talentueux hande ɓuɓara hande mbino ɓuɓta rap pulaar ko dow rap pulaar ganduɗa ko taccanmaje wadde mbiyen hande rap pulaar taccimaji eɗen gonde ɗo o bro garɗo noddade jamme frère ça va so abi a seeɗa de inde follow advice advice garɗo noddade jamme quoi jammo belɗo gaari nottade hen wawi ɓe déplacement kewi gaari ɗo gummiɗo ha Mauritanie gaari à cause nord peut-être nord kane jaari ɗum ko jontaɗo machallah et puis kadi wawi golle ko waɗata ko surtout sa ƴeewi hen volume o tan ma won kese 400 millions et quelques vie n'est ce pas hay rapport goto dañani ɗum ga pour l'instant pour Mauritanie mbiyami wiyani banggue goɗɗo Mauritanie mbiyami noon noro kam waɗi ɗo pour instant jammo dal machallah dal Sénégal hande ko pulaar si pulaar presque so mbi pulaar kadi il faut wadde hen Mauritanie presque pulaar mbira Afrique e gasi aɗa wawi pulaar kadi wadda hen pays ji Mauritanie won yimɓe ganduɗa cika Mauritanie ala hal pour heɓe mi wonmo gonduɓe cika Mauritanie ala hal pour heɓe wadde jammo ɓuɓra quoi jammo welata follow advice frère ça va assalamu alaikum aɗa selli inde o ko fancy advice inde wage ko yettode ha non wage ko inde yettonde si wage si wadde ko jettoji ɗiɗi ndendi goni inde quoi min sobo adduma ɗo advice min gummi ɗo ha Darnayim toon to Mauritanie Darnayim Nouakchott Darnayim Nouakchott arde wadde soutenir advice kunta kinte ɓeydi volume wadde hande volume o sisat wadde jeen nder cisi en weɓata e usab no worɓe fulɓe notorini ko noon tigui rewɓe fulɓe ɓe ñantiri ha ñoodi ganduɗa tigui gaari notade oɗo jamma banam debbo no mbaɗɗa mbaɗɗo noon celle inde mbiɗem ko Mam Kane ngal ɗo ñantagal fof aɗa wawi jeeyɗum eyyi kanko jeeyi ɗum machallah ɗum ko ɓiɗɗo pullo ɗum tagui hande kala tomin mbawi ummade fof mamin gar min notomo e holno jiiruɗa jamma yi machallah saabu ɗum ko ɓiɓe fulɓe tan goni ɗo ko weltare mawde kadi min dañi hen ɓiɗɗo pullo so noddi ɓiɗɗo pullo to wawi wonde fof ene foti notaji leñol wawa yaade sans culture walla sans fina taw mum te ɓeɗo ganduɗa ɓe mbaɗata brandir walla mbiyen ɓe ganduɗa koɓe nawata ko culture men fina tawa men an holko basirɗa ganduɗa ko leñol pulaar min da jimmi ko leñol pulaar yaara yeeso sa ƴetti leñol gongol a yarani ɗum yeeso ala e ma avantage sa ƴetti leñol ma noon a farni ɗum yeeso ko ɗum addata ma avantage ka garɗo ɓeydu volume wallahi comme garɗo wadde yo 6 min nani en gaare nder salon on a trouvé les plus grands animateurs ɓen wonɓe sernaɓe amen e nder game o sernaɓe amen e nder animation
on batta mo présenté onon gandi mo non min komi almudo makko de komi almudo makko oɗo ko ceerɗam wondo quoi borom Piindi TV machallah affaire o ça a été machallah vraiment on est content hein? Vu cette public bon waɗa amen plaisir no feewi yiide public mbaɗo ni henna donc min ñaagui kadi bandiraɓe heddiɓe fof yaaɓe mbaɗ soutenir naɓe mbaɗir soutenir advice ni yaaɓe mbaɗir soutenir noon rapport aji ɗi foof ala rapport tokoso kamɓe fof aɓe mbawi ko ni tan wawi lancedeɓe normal quoi mbaɗen organiser des événements des grands événements noddanɓe ɓe gara hamga yimɓeɓe gara ni public o gara noto quoi ko ɗum ɓeyto softinteɓe donc voilà quoi DJ Mangan en tant que animateur en tant que ganduɗa ko jagguɗo e Pulaar jammaji baɗi ni yiide ganduɗa ko rapport aji Pulaar en tagga spectacle uji baɗi ni ɗum ɗo holno waɗatma non ko weltare rek comme no mbirumi ni quoi franchement ko weltare quoi par ce que ni henne weeɓani donc ha joni yo wajiɓe continue jinggude enen e gandirɗen ko jinggude quoi gardirɗen kadi so tawi haalpulaar waɗi mbiyen ko haalpulaar waɗi garen jehen notoyɗen min juste lancé mbaɗami lancé message tokoso rek wonande rapport aji ɗi foof ala tokos ala mawɗo kala baɗɗo organisé ko wayni jomumen noddama yo yimɓeɓe gar mbaɗat jomumen soutenir min ko ɗum woni ko mbimi kamɓe fof pota men min wiyata maayo wona keerol Mauritanie Sénégal fof ko gotum min mi taƴi pied am mi ari ha ɗo e Grand Théâtre pour arde notade wajiɓe tu vois wa events wondude aussi e concert advice c' est à dire nanggum fof ko gotum quoi ko wone yam ko ɗum woni ko jaltinammi donc voilà onon kadi machallah liggoy mon ne waɗi fayida wa Piindi TV voilà et tout merci et big respect merci DJ Mangan oɗon gandi ko c'est un homme de culture gorko kadi ganduɗa o jingganɗo jagganɗo leñol Pulaar on ndi e force à lui so tawi ɓeɗo ne gara ha jettoɗo omo jaa hen Thiombane hande haydara ɓuuɓala kum on jii debbo pullo pinal hanke hande ha hande kadi ko pinal nde wonnoon oɗo jamma final tawa wadde jamma final tawa so mawninama ɗo e Dakar taw ko ɓi pullo mawninta ɗum alay saago o debbo wiye hen debbo mo hornale Sara Niang ndeysan Sara eyyi ko adi fo mon fils ɓinguelam Moussa Niang ko salmini ɗon tan e juurare ko weltade noon hande jamma gorko cuballo mbiɗa sikki hakkude makko e ɓiɓɓe fulɓe hande weeɓata par ce que ɓe mbi ko hoynotono so saami tan hoccete ɗum noon hande ko jamma weltare tan ɗum tagui minen min gummi ha to min gari notitade advice kadi jamma o ala ko jarani ko jamma pulago ko weltare wadde mama ɓeydat volume yo ɓeydu volume no fewi kono jonnon ko noon en jettimo en juurimo Seydi Sarr voilà il n'est plus à présenter le bandit diplômé authentique c'est l'originalité l'homme de Mauritanie l'homme du Sénégal l'homme de la culture pulaar l'un des plus grands artistes de la culture pulaar omo tawi ɗo oɗo jamma ɗum noon wonta bettere wonta surprise wonta par hasard Aliou ça va yo iso boy authentique bandi diplômé hakkille bo elle entirama min ko bit salminima neɗɗam salminimama hono jiɗɗa jamma non jamma ko weltare wawa ɓurde ɗo en fait ko weltare mawde arde ɗo tawrede hirde pulaar ko weltare concert grand frère am arde hen aussi addude hen ballalam donc ko ɗum tan min mbawnima quoi événement ji baɗi ni hande ne yiye ganduɗa koye nder rap Pulaar fuɗɗima hewde hayani hoorema aɗana waɗa ganduɗa tigui préparé pour success mi sikku ma en gaari oɗon événement bon voilà holko mbawɗa wonde motivé en tant que jeunes artistes en gaari nene gara less quoi non inchallah mbiɗa sikki liggey tan ko liggey ko en fait ko waji yiide yimɓe fof yo liggo tan ko liggey tan yoɓata haydara goɗɗum yoɓata ko liggey ko gemde hoore mum surtout ma windude lawol mum andude to ummi anda holto fayi ko ɗum ɗon tan advice o paari hande ko TELE suivant mboɗo andi ma artan bandiraɓe oɗon événement ouais inchallah mi rokka mon rendez-vous onon foof le 7 mai nder success concert o ko concert men enen jeeyi ɗum ko haalpulereɓe fof jeeyi ɗum ko fulɓe jeeyi ɗum ko rap Pulaar jeeyi ɗum inchallah Baliou jaajef Wood up rap Pulaar eɗen gandi oɗo jamma ganduɗa ko wona beeɓo saabu sa yi jamma baɗo ni eɗen gandi tigui ko évolution eɗen gandi tigui ko golle kewɗe nde wonnon ko haare ko combat mawɗo ɓe mbaɗi mone ndeɗon haare noon ene jeeya ganduɗa woɗɓe porté oɗon combat mo jaɓani tigui yatirde caggal MC mo Foutanké alan Cheikh Oumar inni hoore mum ndi ko wi ko Cheikh Oumar al Foutiyu kanko innir hoorema ko Foutanké MC Modé assalamu aleykum maaleykum salam frérot a salminama juurama en calmini yeeɓiyankoɓe télé ɗe foof voilà donc ça fait plaisir quoi ko weltade huccidde moɗon ɗo henne voilà mi salmini renago fof aussi hare nde juurino rap Pulaar ene yaara hande noon gonde a jeddi guittama ha laaɓi rap Pulaar yeehi holno jiiruɗa oɗo jamma holno ɗum wayema hande quoi bon alhamdulillah ha joni mbemini ko weltare mawde par ce que ade no kewmini wi tan saɗa tuume wendi sono ɓeeɓi yo teppere ma tawe hen so yimɓe ne mbiye ko rappeur uji yimɓe ne mbiye ko rappeur uji watata ɗum e rappeur uji ko yimɓe jabde koɓe rappeur uji nden hayso yimɓe mbaɗino caɗele e famde holko wonno rap hande yimɓe puɗɗima jabde a yiyen batti hebbinde saluji ko wayno Douta Seck en batti hebbinde saluji ko wayno Grand Théâtre en ɗen gueɗe Cissés en donc ko weltare heddi noon ko yimɓe yo paam jimol findinat jangguinat andinat so jimol findinani jangguinani ngol andinani
ten mi kewmini wiide so wandu woni journaliste re wandu woni ministre ulun dirigi liste dombri yafar on piste pour mbasen yafar on piste non il faut mbaɗen ñande kala den insiste enen mbaɗa ko waɗi fayida par ce que mawɓe men jiiɗi ko waɗi fayida an haali haala Cheikh Oumar Foutiyou Tall so wona fayidagal hande haala muɗum haaltake donc golle ngado haala sakiro kono noon neɗɗo kala kene golle tan yo gollu ko moƴƴi ko ganduɗa on wawi siftorede janggo so ummima ɗo hen zone génération garole so hol wasuma faade ma machallah mbasoy rewmiɓe tan ko yooɓe paw koyngal mabɓe to ganduɗa ene tuppe ngala ɗon guiye ngala ɗon fawde koyngal mum tuppe ngala guiye ngala noon so tawi aɗa ñemtina rap wona e pular fuɗɗi koye américain ji ɓen jorno noon tubaji ɓen jarnno onon on gaari on tawi leñol mon wi ɗum kele mon ñooƴe jaynisaji firti ko yon cañ konguɗɗi en kono yo yaade needi hande o MC Modi en so tawi mawɓe batti heɗade ɗumen eɗen jetta Allah eɗen jetta pakko leñol Abdou Camara en kañum en jaltini ɗo dañal ko fowno ladde en kañum jaltini ɗo sando woni gando en kono eɗen jetta kadi joom jammo ko wayno advice kañum jaltini ɗo takko maayo mawɓe sukaɓe fof batti heɗade donc ça fait plaisir hande ayi hay cuulon takko son batti yimɓe mawɓe gara jeeɓa ɗum ko wayno hande boye jara ça fait plaisir donc ɗum noon ko weltare mawde e weltanade yimɓe fof e wideɓe exactement kala baɗo tan yo fellit anda ɗum ɗo natti wonde pijirguel sukaɓe wonti meccal neɗo liggo hen merci MC Modi merci frère mi weltare merci assalamu alaikum on calminama gongol on calmitama gongol on ji en ji kawga meɓe walla mbiyen koye mawɗe ɗen ganduɗa tigui keftinaɗe rap pular oɗo tigui koye ɗen koye mawɗe oɗo tigui koye ɗeɗon jaggue ɓen ɓe ganduɗa kaɓama nde ɗon wolda hande rap pular yettima e wone niveau ji walla yettima e ganduɗa ko wone saluji omo jaa hen o wiyete ko bayleuse titiriɗo fuutankagal jaaɗo e mouvement rap pular mbaɗo hen golle payɗine bayleuse assalamu aleykum waaleykum salam frère mi salminima juurimama e ko weltare kadi mi salmini kadi kala jeeɓowɗo Piindi TV ko telam ko tere pulago no mbiɗa ni bayleuse ko gorko pullo e fuutanke e rapport artiste haal pular ere ɗo e jamma he hande ça fait un plaisir vraiment de norade kadi wadde soutenir grand men advice from Mauritanie min from Sénégal maayo noon wona keerol yo taccu keeri ko noon tigui an holno jiruɗa oɗo jamma jamma so wona waɗi fayida tan yooɗi yuɓɓi kadi quoi eyyi minen mbanno assuré première partie o aminen ha joni gasani kono ɓennuɓe ɗo kadi mbaɗi hen ko waɗi fayida kono ha joni ɓeyɗo tan ko ngabbude dow voilà merci beaucoup bayleuse voilà bandiraɓe yeeɓi en koɓe ayo habride Piindi TV eɗen gonde goore serna men goore ɓe ganduɗa worɗo gorko jagguinoɗo culture gorko dariniɗo culture pular gorko kalto pular nodda o yeer ɗon ko gendiyanke so wiyama gendiyanke noon ko patriotique wona bindo oɗon defte ko ƴettuɗo gurdam mum ƴettuɗo doole mum ƴettuɗo ganduɗa ko jawdi mum waɗe leñol pular omo jaa e ɓeɗon worɓe ko grand men frère jankiniɗo leskiɗikiniɗo aduna o wiyete ko Nickel Noureddine Niang il n'est plus à présenter Seydi Niang bisimilla mon frère de valeur min beltima no feewi e weltanade télévision Piindi TV hande addi men ɗo ko pulago addi men ɗo ko bandiraɓe fulɓe tedduɓe ɓe wonɓe Mali wonɓe Niger wonɓe Burkina Faso wonɓe Benin wonɓe Cotonou haɗo Mauritanie ɗo sababu o hande ko advice ko cuballo mo yarani deɓele mo baccani balamaji ta ɗum jaltaɓe neɗɗo moƴƴo jiɗɗo hoore mum jiɗɗo leñol ngol advice mo Mauritanie advice mo Sénégal advice mo Afrique hande noon weltare wodiniyam en tant que animateur communicateur traditionnel ko weltare hande arde e grand théâtre ɓiɓɓe fulɓe foof hande pottuɗo sukaɓe men mawɓe men gorguilaɓe men ɓiɓɓe fof pottiɗo ɗon koni sababu o ko advice hande yiyama ganduɗa ko événement ji baɗi ni taw ko rap pular o ummorto an holno ɗum waɗam arandi pular meeɗa hedde caggal kala ko fewna advice addi jaɓɓal kesal o addi yiyande hesere o addi dimension goɗɗo ɗum woni kadi ɗum kadi weeɓani hande ɗum waɗi tagui hande aduna o foof hande leydi Sénégal ha ƴeewi jolfuɓe ene jima ɓeydo volume hande jolfuɓe ene jima ɗum sereraɓe ene jima ɗum bambara ene jima ɗum ɓiɓɓe fulɓe ene jima ɗum advice vraiment ñagoɗen Allah yo Allah juutno balɗe makko moƴƴina batte makko mon frère de valeur anne weltanadema premiére no mbatta émission ma laano yoltaɓe ko min mbaɗɗa invité vraiment woni plaisir e yam aɗana waɗa gueɗe tiɗɗe Piindi TV ɗum noon ko ñagade Allah yo Allah juutno balɗe ɗe moƴƴina batte ɗe ya barke Cheikh Mouhamadoul Nourul Dine mo ndenduɗen o somin jima hamin jogo softene nde wonno an waɗata min motivé Seydi Niang somin jima tan min beltima ma jamma pulago haalama walla mbiyen so jamma pulago innama sikki ala sen jiiɗo oɗo gorko pullo wonta ganduɗa tigui surprise men walla wonta hasard men nde wonnon ko guiɗo pulago omo ƴetti gandal makko mo hokki pulago doole makko mo hokki pulago ngaalu makko mo hokki pulago o wiyata ko ceerno Oumar Ba ceerno cukalel laaɓo juuɗe ñamde mawɗe ɗo wi so gandal faadi duuɓi jomum borama la sagesse n'attend point l'âge omon ɗo Seydi Ba bisimillama mi salminima mi weltima no fewi min jooɗima men jamma gomin jooɗade woni Piindi TV hande noon garɗen ko notar pulago garɗen kadi notar pulago
pulaagu ngannduɗaa ko ene fondinde ɗum wonaa ceernagal ngarɗen ko pulaagu ngu vraiment en beltima no feewi kadi mo ngarɗen ñalawma mo jori ɗum par ce que so wonti hannde naalonkoɓe men fulɓe Allah rokkiɓe chance haa ko foti anniversaire waɗa ko foti ni ɗum ko weltare leñolngol fof amin domon yo Allah juutngoram haa juuta onon kadi yontino yo Allah wallu yo Allah yaarin fof yeeso so mbima Allah jaboro seydi ba min calmini min juurima assalamu aleykum so ganduɗa ko jawdi walla mbiyen sodi kewi ganduɗa ko beyɗi kewɗi kumata walla mbiyen ɗi mbaala boowal assalamu aleykum gongol leñol fulɓe so tawi tigui ganduɗa ko neɗɗo innirama jamma tawan tigui ganduɗa komo hande oɗon jamma nde wonnon hande grand théâtre wonti dinguiral fulɓe hol puɗɗunoɗo ngal ɗon dinguiral fulɓe fuɗɗuno ko oɗon debbo pullo mo ganduɗa tigui so yiyama eɗen ciftoro ganduɗa hoɓen jamareɓe hanki ko wayno Yacine Boubou en ko wayno Diambo Mbodji en ko wayno Aliou Sitou e Diatta en saabu jamaragal saabu golle mabɓe saabu tigui ndeɗon golle walla mbiyen ɗeɗon golle ɗe gollani leñol Pulaar oɗon gandi walla mbiyen en mbattamo présenté leñol Pulaar nde wonnon hanki nde RTS welata nde jiita pulaago e nder ganduɗa ko télé beltoɗaɗe omo jeeya ganduɗa ko les précurseurs walla omo jeeya ɓen fuɗɗuɓe tigui ganduɗa ko ɗum noon itti jeddi ha laaɓi le Pulaar pour partir loin hande so hewɓe ganduɗa ko keeɓi tigui ganduɗa ko hoolare walla keeɓi cuusal omo jeeya no wiire Safour Sow ko kanko tigui oɗon innira on jamma walla mbiyen jamma o norima inde jomum walla mbiyen jamma o tigui norima inde jomum no fewi Safour Sow bisimilla mbani ba salmitimama mi juurimama miñiraguelam mi salmitima mi weltima kadi e ardema ɗo mi welti kadi e rendude en meccal nde par ce que neɗɗo kadi ala ko ɓuuri bandum ɓe neɗɗo ko bandum woni bande tan ko journaliste hono ma woni bande ko joguiɗo communication gonɗo e nder hen ɗenɗon golle hono ma donc ko ɗum tan ko noon tigui an holno jiruɗa hande oɗo jamma ganduɗa ko ngal ɗo teddugal itte noro walla mbiyen volume rapport ɓurɗo ganduɗa ko mawnude leñol Pulaar walla mbiyen rapport ɓurɗo dowlude hande Allah hokkimo so Allah hokki neɗɗo noon yimɓe ne foti ɗum jabde hande ko Allah waɗimo dow walla mbiyen ko Allah tigui lerni hoodere makko on jamma ɓiɓɓe fulɓe walla ino wona events itta ɗum innirma holno jiruɗa wallahi ko weltare tan ko weltare vraiment advice ko neɗɗo mo ganduɗa kañum ko ɓamtuɗo leñol fulɓe ko ɓamtuɗo culture fulɓe ko ɓamtuɗo vraiment ɗemgal Pulaar ngal waɗo kadi révolutionné rap Pulaar vraiment sa innirama vraiment soirée advisor e arde kadi tawtorede kadi jamma mo ganduɗa wona min tan innira ana waɗi pareji ɗiɗi goɗɗi ɗi ganduɗa ɗe ɓenne kadi ko mbaɗa men worɓe moƴƴuɓe tedduɓe woni Djiby Oldo Boumdoulo Kawel kono ko dariɗo kañumne jiɗɗo Pulaago no feewi ɗo mo ganduɗa ko Am Tidiane Fall kañumne ko jeune jontaɗo kadi ko cadre nder leydi ndi ko weltare no feewi weltare tan mi ari arde sehilaɓam yiɗɓam vraiment ko yiɗi wurtinde hade ko Pulaago tan wurtinteɗo henna par ce que je suis très fier somi yi rapport uji Pulaar sukaɓe ne mbaɗa rap Pulaar nden rap ko wolof walla anglais hewno waɗede kono en jii rap Pulaar ne ha dow joni machallah ko weltare no feewi weltare tigui rigui sukaɓe hewɓe ɓenniɗo e yeeso ma a yiiɗo suwaɓe hewɓe zuɓe premier parti o ko mbasortoɗaɓe kamɓe ko hol wosuma faade ma balle kam heɓa debbo guila moƴƴuɓe gasani MC Modi tokara babam kamɓe fof e mbawi yimde ils ont du talent kamɓe fof machallah ala ko dow kadi joni je suis chef département de programme RTS 5 Matam min mi waɗen ko mbawmi chaque fois min pawɓe télé ji he yimɓe mbawa yiide ɓe mbawa waɗe promotion no hannirta ni emi jogui émission o kadi rap ne wiye hip hop 5 RTS 5 Matam ɗam toon min goni joni donc ɗum fof ko wallodira ha leñol ngol yaara ɗemgal ngal yaara yesso no hannirta ni en Allah jarama merci beaucoup weltima hana weltade no feewi e yettude Allah wasuma e jeunes artistes Pulaar walla wasuma faade tigui ɓeɗon rapporaɓe haal Pulaar hande nene mbaɗa golle payɗiɗe ko fierté mawɗo wonande men hande saabu aussi kamɓene aɓene mbaɗa golle baɗɗe fayida e société o hande en noddiɗo e grand théâtre noddi ɗum ko sukaɓe meɗen association ina wona events hande ɓe gaari ɗo ɓe noddi advisor hande ko faaro men ko faaro leñol ngol ko faaro Sénégal ko faaro Mauritanie ko faaro Afrique merci Diagne jiɗat mimi so tawi gonɗa ko jammaji kewɗi mbaɗama ni e leñol Pulaar holno wontono janggo jam sikki ala ko yarude yeeso tan saabu hande culture dañama ɗo en ɗam wurti ɗo te sa ƴeewi ko sukaɓe ɗum ɗo woni développement hande sa nani Sénégal émergent hande sa nani hande Sénégal wawa ɓamtade taw ɓesgu muɗum jogaki pellital hande ɗeɗo sukaɓe ko sukaɓe tokos ɓe joguiɓe goɗo miijo kala ko daña hen hande so mbuuɗu so 15 faati koye développement e faggudu e social hande ɗum ɗon ma artiste aji ɗi jiita hen koye mumen ma aussi population yiita hen hoore mum ma village uji men kadi jiita hen koye mumen ɗum noon vraiment ko weltade jamma e waddeɓe encouragé aussi la marraine ko mawni amen ko sehila amen ko jiiɗo amen hande so teddinirama jamma kanko e notre frère Djiby Oldo Ba
ko kawirade men daraniɗo e pulagu min garat min mbaɗaɓe soutenir no fewi min gara min kollira koye amen min gara kadi min kolla min beltima min ganda vraiment Sénégal ko jaam tan jaam rek ñaguiɗen merci. Merci beaucoup. Piindi aussi Piindi TV ko télé am vraiment merci.
Et DJ merci, parce que ça je peux pas continuer la soirée.
saro weyo minirage lam no dimi jamaja sa jamaje cilbe mbal samba yari an andi ko nyalle ngomayo an andi ko wale ngomayo torodo andango mayo hande non minirage lam sano di non minoto advisor mi wawano wasde arde nde tawno ko miñiraɗo moƴƴo sa tawi kam nder Dakaru Jali Diop ko fotino 31 décembre mbiya kam Ousmane Gangue to gonɗa Dakar komi garowo waddude ma 31 décembre ɗum no mawne yam hanki téléphone hande téléphone grand hay saɗa ara mi yima seeɗa no welimi kala ko dañɗa aɗa handi hen ko an liggani ɗum hoorema yarima mo wera debele bacca balamaje garima e tanum jaltaɓe sa tikki mayo ngo finna jala piidi fento urgol saro weeyo a wona awa seeɗa biso seeɗa daña cilel juuɗe e jullare gorko mo cilɓe mbaji samba wuro takkingo e dande ma o yetti jaɓɓuri soynago jarama de yarimayo merci beaucoup merci jarama Seydi Diop jarama wonɗimi mon frère mon ami on jarama merci beaucoup ok advisor félicitations mon frère merci mon frère ok eɗen gandi tawon faani silo ko sagam mbeɗa jogui ummi ha Mauritanie ɗon jimani mbeɗa yiɗi on poɓan le baron poɓanemo dañani yimde ummi ha Mauritanie mbeɗa yiɗi on poɓan mon frère authentique nan ɗo fonno yimde yimani ya tellement d'artiste nan ɗo ponno yimde e tawon faani ɓe mbi sen keñaki grand théâtre uddat e DJ opposition ya s'il te plaît gonɗe ko haɓete s'il te plaît. Ok, on va chanter ensemble. À Paris DJ. On va chanter, tiens. So dan mana tajando kumin jallo mi kay ko halayna ma so temi halni ma yite yatin ndaw mi hande ko weltinde ma so ya mine ma ketido rebe yami holla ko heddi ko yonde jam gili tobe yan fifonde kany jure ya mi ko jaldi sori baby ya tere so ina wanede yam asay mede yitma te ala roha et j'appelle la parole dite ko liko ya amina ma ta mede ya et tout le say nyara foko mi ko ya ba asay ko ma heddi ko jidawa asay enum ya jan manula say arjen tout le monde say arjen asay arjen tout le monde say hay so mi toñima mettinta eltiraɗo yoni to mi tinta say mosa jalane hata salane mi wontantama casanova sara mami yiɗa jamo jofa yiɗa fa sen las lova say abucubala say Pade hada mais limane sire samba de bali mukaro e puxa como fudital neloi ken dotu tapi kilida de mayo me sakuni kala bio bibi mami de kakula ko imeli ye la futaje left, right, turn, boss, turn, viene killing and mayo, viene doing and mayo, srega kwan, yei, for antiqua, open the mayor, ita jayu yasi, yeah you are the manjai, baba mai no di, aye la,
parrain, la marraine. Et faites de foule, maintenant on va augmenter le volume ensemble. Omo wandi non e bandiraɓe makko sa tiiɗar ladde tiiɗi cuuɗi mon jibi oldubane tiiɗi cuuɗi mumen nde bandiraɓe mum gari balli ɗum oɗo woni représentant makko ko représentant Canal Plus kelle moon e jibi olduba bandiraɓe bandi ko debbo oɗo woni Safoura Sow mo RTS ko kamɓe ɗiɗo teddinira eɓe gardi noon e bandiraɓe maɓɓe oɗo yimɓe fof ne gandi holi kanko ko lamtoro Bourguédé woni Jariyata Sall ari 12 ɓe ardi noon e waranka ka so wiyama pullo debbo pullo ngari 12 e bandiraɓe fof Merci à Ina Wana Events. Merci. Sénégal Fon Djarama, Mauritanie Nabi Djarama, Mingerabe, Maunirabe, à toutes ces personnes qui se sont déplacées. À mon frère Sergio. On va chanter ensemble. DJ, à Paris. Let's go.
speaks. Alhamdulillah.